Addu junngo nda junngo ngara njaaden. Ar njaaden Rosso mo ngo. Assalamu aleykum, assalamu aleykum, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, caggal nde Geno Joom Kisal newnani en jokkidde koorka men e dow jam. Oɗon nodda le deuxième jour et le troisième jour de la fête de Korité, to to PK woɗɗaani stade, hono jammaaji njuulmo wuuri, jogorɗi kewde hakkunde les stars de Ngawle e Salif Tasor. Les billets sont déjà disponibles. Prévente simple 1000, jour J 1500, prévente VIP 2000, jour J 2500. Kala cohluɗo billet ne waawi noddude e 49 10 08 07. Sa soodi billet ma min ngaddu haa yetto koyɗe ma taw hay mbuuɗa yoɓaani. Hay gooto e mon hoto jaɓ dartaneede ko jogori kewde e ɗiɗo jammaaji hakkunde Salif Tasor, labbo gorko jontaaɗo o e les stars de Ngawle. Yo Allah reen gilli mooɗon, joyi darnde mooɗon, mi jaɓi golle mooɗon. Addu junngo nda junngo ngara. L'événement va se dérouler sous le haut parrainage de Monsieur Hamad Bayla D, Jeunesse de Ngawle à Nouakchott, Monsieur Serif Seck, Monsieur Ndiaye Sarr, Monsieur Aliou Seyni Sy, Junior Avenir, Monsieur Seydou Gueye, Monsieur Aliou Wade, Monsieur Omar Sarr, dit Ngaté. Derrière chaque grand homme se cache une formidable et magnifique dame. Fête de Diamant Noir, les marraines de cette soirée, Madame Houley Touré, Madame Khady Ndiaye, Madame Ramata Dieyni. Donc, messieurs, dames, on se donne rendez-vous le deuxième jour et le troisième jour de la fête du Korité. Jokkeytaade ko jeɗo. Jogeli yomi.